Mi salmini on abonné ɓe Beauté Plus. Haray ɓawto ko wonɗe yiide no circulde ka réseaux sociaux ɗo kon. Haray kala ƴettino ƴettiri wo, wowlino faamiri wo. Min kadi mi haala e yeru ko mi renseigni kon e ko mi andi kon. Yani ɓe yumiraaɓe ɗo, en fof e yii ko ɓe waɗano kon, en fof majeure partie on fof fayda, en fof en mbambuno ɓe yurminɗen moƴƴa. Wallitiɗen ɓe haa ɓe heɓi piiji buy. Mais sen nani hannde kadi hiɓe wujji. Tawata après tout ko ɓe waɗana kon. Big Soul tun cagnotte makko yawno fayda 70 millions manque ɗum mbuuɗi seeɗa. Menen kadi ko men waɗannooɓe kon contribution e famɓe amen ɓen yawno fayda ko yaata 14 millions e ko yaata terlen 60 bazin e quelque, kañum ma e wax ji e udinji, wurin e ñaameteeji, saakuuji maaro e paɗe façon buy wanno, valise je dolle dolle, tiggaaje. Donc, se yiiti ɓen ɗon no wiya no wujji haray, no ŋalɗini quoi, no metti hoolaade. Mais koko ari ka réseau ɗo wo ko ɗum ɗon débatteten. Mais selon les informations, min ko mi hendi kon, mi noddi ɓen ni wuyi, ɓe wujji ko honno ɓe wujjiri, ado ɓe arde ɓe heɓa o problème cité ɗo. Hari ɓe yehi ɓe ƴetti bazin nokku goo. On bazin mo ɓe ƴetti ɗon, e na ñamaande ɓe haldi, ɓe ƴetti tun ɓe wiyi hiɓe yawde, ɓe artiraali. Donc bi ɗum fayda, e disons que jooma mum hiyaali ɓe. Ko e ngal ɗo jooma mum hii ɓe, nangi ɓe, ini ɓe hettay ko ɗum waɗi polémique kon. Kono tigi tigi on ko huunde feƴƴunoonde ado ko ɓe heɓude o problème ɗo, ɗum ɗo causi. Mais ɓee ɗo ko hannde waawi ɓe waɗde junngo. Donc ɗon anndi, si en arii ka pagaye, en pagaye. Si en arii ka ɓarindiro, ɓarindagol, en ɓarindoto. Si en arii kadi ka goonga, goonga ka wii wowlan, hay si mette woɓɓe. Si a ƴetti a artiraali, ɗum non ko nguyka tawa. Min non, mi defandii ɓe moƴƴa, mi yurmano ɓe, mi wallitii ɓe moƴƴa. Mi wallitoraali ɓe fii yo ɓe okkoran, mi wallitoraali ɓe fii hiɓe nunɗi. Vidéo ji an ɗin fof ko mi innata, hay si ɓe wujji, ɓe mérita filmegol. Mais à un moment donné, il faut qu'on se dise la vérité. Ɓe wujjaali bii ɓe heɓi ɗi piiji ɗo. Mais normalement ko ɓe heɓuno ɗi piiji ɗo, ɓay ɓe andi ɓe jogani goɗɗo, ɓe ƴettayno hay so ko base yeeteɗo 1 million ɓe yaha. Ɓe na a tigi tigi on, e mi ƴettuno ɗo goɗɗum. Jooni jaɓu ɗum ɗo, fii weltingol on ɗon hara on ɗon créanal ɓe ñooña, parce que ɓe andi kamɓe tigi ko ɓe ñooña. Donc haray arten ka ka an, buyno identifié lan, kola photo ji ɗin, inna mi hersi, vraiment mi hersi, c'est vrai mi hersi. Je vais dire ça haut et fort, mais na ɗum mi imminiri. Ko mi imminiri ko ballal, na ɓe mi fuɗɗi wallugol. Ko woni, si Allahu lanɗo waɗima ya wowle, on saati ɗon ko ma wowleɗa. Min mi naɓi piiji bu sefe maɓɓe. Ko mi lintata, parce que moindre déplacement ko mi yaari ka maɓɓe kon, ko mi naɓarta piiji, ko mi yahanta ko yimɓe ko waɗani ɓe appel ji, ko fanɗi fanɗi o ko yahata 1 million et quelque. Sumani lan e nder mum ko mi waɗiri, ko sabi Allah ɓay ko lewru Allah, suumaye. Ɗum ɗon fof feƴƴi. Ɓay ɓe hendike, Big Soul addi cagnotte ton, ɓe hendike mbuɗɗi, mi yii ka réseaux sociaux, mi fini, mi tawi ɓe noddi lan trois appels. Mi noddi ɓe, mi yewti, ko honɗum mi wii ɓe? Mini ɓe, a, awa on hendike ɗiɗo. Ndaare ko waɗon ko kelɗi. Jama o yi'a ko kelɗi. Menen tigi jonnuɓe ɓe men inni hay si ko wujjaynooɓe, hara ko wujjayɓe ko ɓe hendi ɗiɗo ɗo. Si tawi na huɗaaɓe, ɓe heɓay no ɓe wuurira, ɓe heɓay ko ɓe waɗane tawata ɓe torotako goɗɗo sakko ɓe miile wujjugol. Objectif amen on hari ko ɗum ɗon. Alhamdulillahi. Merci les donateurs, jonnuɓe ɓen sabu Beauté Plus. Merci encourage uɓe ɓen, partage uɓe ɓen, yurma ɓen. Ɗum ɗon feƴƴi. Ko fewndi hande kon, koko feƴƴuno artira. Yani, si a faamii lan hakkille, ko mi woni yewtude kon, utta hakkille maa ɗe moƴƴa, ko ko ɓe ƴettunoo, ɓe nattaali, ɗum ɗon le ko nguyka kontetee. Ko ɗum ɗon woni jooma mum ko hannde waawi ɓe nanngude. Ko nanngi ɓe ɗon, déjà ɓay hiɓe ñakkinnoo, donc jamaa on fof wii ɓe wujji. Mo ƴetti artiraali kon no wiyetee, la famille ko gujjo. Min mi defandataa goɗɗo e hoore fenaande. Donc, yahaama ka sariya, ɓe yoɓi ko yeeyetee 200 000, ni ni ɓe mari ko yaata terlen 80 millions. Jooni non ko yeeyetee 200 millions kadi tuunini image maɓɓe on. Tuunini lan min ɓuri ko mi tuuni kon, parce que ni ni ko Allah waɗi yo mi wowle. Ko ma jamaa o wowla. Si Allahu lanɗo on kala ko waɗuma e o ler ɗon a jaɓana e Allah. Mi heɓi ɗo problème. Fow jali, wowli façon on fow. Woɓɓe inni ko gagnottu mi faala, woɓɓe inni ko fino mi heɓira mbuuɗi, woɓɓe inni ko mbuuɗi yummiraaɓe mi détourni. Mais bon, min e Allah meɗen ton, si tawi hannde hannde mi wonay ko mi woni ɗo, tawata min alaa piiji ko mi waɗa sina fiyo goɗɗo okkora 1000 francs, 2000. Wowluɓe lan ɓen fof no gasa ko ɓe mi wawata finansude. Ɗum ɗon feƴƴi. Ɗum ɗon feƴƴi ɗo, menen tigi men wujjaama. Musique amen on no wujja. Meɗen e fii kan haala ɗon. Ko ɗum ɗo woni deƴƴude ɗon, ɗum ɗo ari ɗo Beauté Plus, haray tigi tigi on, tantiraaɓe ma, neeniraaɓe ma, ko amen yiiri ɓe, tigi tigi on, haalan men, moodi tigi tigi on, a hersi, gasi, problème ala. Ko Allah woni lanɗo. Yo Allah ziizu mo be ɓernde mum. Yo Allah jonnitu mo be kuuɗe mum. Yumiraaɓe ɓen, min men gaynino. Mi wallii ɓe yer ko mi waawi kon. Mi organise haa goɗɗo heɓi 80 millions, 60 basin e piiji ñaameteeji. Kala ko jokkiti ɗon kusu ka saare min Beauté mi annda. Objectif mo mi waɗi on ko Allah yoɓata lan. Onon non wowlay ɓen continue wowlon ɓay ko si o wowli Indian si ndaare ɗon. Donc mi wawata empêchugol on ɗum. Merci beaucoup.